galle o ko ɗum woni minen beelel Elimane ko beelel Elimane Demba Kune minen min koɗi koye waalo ko dow o woni jeejangol kono min koɗi koye waalo min kutorto tan ko ndema ɗum ɗo joni ko jindagu woni ɗo ɗum ɗo ko luugal ummi no men jabbe nangi fuɗirta hir nangi fuɗira mutiranno jam tawi no yaynaɓe dadiɓe ɓe dattaki wakkiliɓe ɓe kultani ñalawmaji caltiñiri calli bajar lappi ngullor bani sira bani israila ɓe ciri ledde ɓe nawimi yaye jinde allah jaɓande batallahi porɗo holte ko nawruno mbundu kumbay bannadu sambatallay ceekoje jagay kaji murle pobaɗe nenammi tinani mbiɗa lele lewmal ngel kollade laaɓa ngel immi dow jeeri o wi men guri men toɓama calli men mbamama mbimi tuke mon more mon toɓe joni mbil tam ledde camallal moƴule mbakkili mi daw seno ɓuranimi gertogal fije tugu nder daw fije ceene ndungumi toɓama dabbude mi jangama ngare jehen lappiñaga allah e booli baɗe oole to kippotode nanda e mamaji coppintode nanda e jullaji jollo duusam mborota ñalawmaji sewngo falingo nangue maji ndendi ceeri mbaɗi liggitaji min ko mi dañi ndima reera mi ruuti fate amol ko taɗanomi taɗi guinol aynaɓe somi nawruma lewetam gaydenar ndewɗume Samba Camara goral joom yero gumalo noddunomi hamu soyel goral joom caygal jiliguel haɗa lamade mi nawma Fuutay Kumbar wuuro Hamma Sadio Banajo goral joom terori nawromi bolon jeeyi baba lappilili bolon jeeyi baba ndungu koytumi kawle koyyano mbeeti jaam tawi aynaɓe min komi dañi agaɓe aynaɓe dariɓe jooɗiɓe wakkiliɓe ɓe kultani ɓe jaadunomi caltiñere calti bajar lappingullo
ndema ayi do balum dem ay hawray sappo garta hen gon faray se lebbi jeenay ula bu gey wator sappo ndu hawray be den kay ɗum ɗo woni faray se lebbi jeenay tawa ɗannaji a diwana a ɓiyam a jolane oto taw koye koyngal ma hawtan yaha yena e leydi jordi wona ene tandini ɓuuɓol ɓuuɗo ene woodi baali ene ñaam aɗa jooɗe less murtoɓe ɗum ɗo woni fulaɓe hayo pulan hayo pulan hayo pulan ko jawdi mbiyama holago ko leydi so mbiyama fulago ko baali so mbiyama fulago ko bey mana gandanta hoore ma daare fulago daare fulago faray so lebbi jeenayi faray so lebbi jeenayi hawray sappo garta hen faray so lebbi jeenayi wattoro sappo waɗi jogoɗe yawtini yene ko ɗum ɗo woni jom on jiyana arani woodi woodi woni jom ɗum ɗo woni jom ɗum ɗo woni jom Jalla Mama Sambel on ko bolel jeya Jalla Musa Abu on ko bolel jeya Jalla Ahmad Haruna Halo mo ka man tampan handay ay bandiraɓe kala ko wiyama kulle ne faruno bandiraɓe kullo meeɗa sofani hanki sofani hande min mbiyatan ko ba Aliou Alassane yiyami ko boowel mbiɗa wonde miñam mawnam sehla hono Diallo Hammadou Moussa oɗa ko boowel laaji jeeya kañum amin garde bandiraɓe mawɓe amen e hilfaɓe amen foof hono Diallo Alele Diallo Boubou Mboɗeri ba Ousmane Mboyine ɗo henne bandiraɓe
madanta mi salama le jodi nobe embaron ni no madanta mi gare maden magatano embaron ni no madanta jodi no be salama le fulbayna le salama le jodi no be salama fulbayna le salama le jodi no be gare made mumbai le dambala bu barban le salama le jodi no be salama ngare mare salama oh mare kalel ju mare gele salama le jodi nobe oh mato ka bata bakam ono mare salama le babi salama le jodi nobe
namde ma ndiɗo jibri holko di woni ndiɗo jimri ɗo jiyata ɗo minen ɗum ɗo ko meccal amen tan nde wanno keroje walla ɗum ɗo a fentat ɗum tan jimata ko jimɗi aynaɓe baali darata ko baali dara jawɗi sa daari jawɗi ɗi cifoɗa jawɗi ɗi cifoɗa no ɗi jarata eno aynaɓe ñallirta e ladde wonko jimɗi namdade ma seeɗa holko addi jaro aɗa andi ɗum jaro addi jaro tan ko fulɓe gaddi jaro ene wayde jaro foti waɗede koye saaha muɗum tan ko oɗo saaha gati jaro wi waɗe tan ko ndungu jaro hewani waɗede ceeɗu wonande commune ji minen koye amen ko min mboɗo sikki ƴaro so tawi no waɗe hewno waɗede koye taskeji walla julde korke tawa jawdi haari walla gande neɗɗo ƴaɓano made neɗɗo ƴarano ƴaɓ muɗum saabu ɗum ko jaɓanuji hanki hiɓoɗi yenno yimɓeɗe mbaɗa ɗum est ce que ha joni iɗum woodi walla ɗum wooda fo ene woodi ƴarano waɗe yanki ƴarano waɗe inde ƴaro neɗɗo agana huurane tan wiya mbiɗen ñaguima ƴaro aga kadi ne tunga ƴaro tan huɗɗa tunga ɗo e wuuro ƴaro yaha ru seeɗo e ladde so hawre balɗi moƴƴi haalana koreji muɗum wiya aha mbiɗa jogui ƴaro wuuro mani onon foof bandam mi teddiniri on ƴaro ngo so on sa yimɓe namdade ma goɗɗum ƴaroɓe ɓe jariɓe hande ɓe cabbiɗi no poti kanjum taw ko Allah mi wattani hen hakkille gari cabbiɗi ne keewi yeyi kamɓe fof ɓe jeeya koye diwan ndulumaje walla ɓe ummi nokkuji goɗɗi comme tewriral goɗɗi ɗo joni tawi ko Allah minne komi koɗo notimi tan koye noddandu mabɓe min jeeyami ko nokkudu wiyete wasa kodde mbayle min nani noon communauté o e nder radio min nenne ko ɗum ɗo tan tuggandema ceeɗu fadema ɗo ɗo gonɗen ko hen tan min ndi ili fo noon somin nani ɗum minenne min gara min kawra hen kono mi wawi wide ko ɗo ɓe jeeya walla ko ɗum eyyi min mbiyeten ko kaalide mbel fati ɓoki sabbude e saraji koɗen to funnague to beela jaw dalle booli adduma ɗo heɗen ko adduma ɗo koko fewte banggal ƴaro baɗo walla ko nooriɗa koye pinal aada cosaan baɗɗo ɗo e ndulumaji walla alhamdulillah addimi ɗo tan ko duwaw jinna adamo hina yani mbaɗati duwaw mi hawde pulagu komin jeeyi pulagu e ɓe namdima joni ƴaro holko firti e bangal cosaan meɗen a namdima ganduɗo haalama firtotako ƴaro fuɗɗi koye borti kecci ko jibinane woni borti jeeya woni biri bappi batti folde doga mawɓe fulɓe jimɓi kono woni ɓe leeli jamma goto hoyti wi ɗum ko ƴaro ƴeewe yummiraɓe sono mbaɗa noon goto e mawɓe he ƴari yummiraɓe ƴari baalli mbaɗi ko borti hono ko mbaɗanno ko baalli peewi jamano fayi hen ɗo fuɗɗi ƴaro eyyi minen baaɓe amen jibina koye ɗum mawni koye ɗum minen kadi leydi ndi foof nani jeeyi baba nani ƴaro jeeyi baba mawɓe suwa fof nani ƴaro jeeyi baba ƴaro ngo wanno koye dow amen amin daari gaye men mbaɗa hen premier mbaɗa kiraɗe mbaɗa bottaji ɓe ƴari ƴaro ngo ne yooɗi nayyi ɓesɗi ɓira kirsa ñande hen yimɓe fof ceedi ɗum so jeeyi baba gon ƴaron ha te ha hande minen pulago addimi ko weltilde goɗo wuuro dulmaji ko hen min jeeya dulmaji jogui baali dulmaji jogui nayyi ne jogui beyi kono pulago minen keede ƴarade ko meccal amen ko duwa amen ko tuuye amen to min jii balle minen wi amin belto hen on beltini min wallahi ulangar mi gara jasa jottini jammaji ma gardan sobi mi dendi do nabjere nana sabra sarai namare ana yog nawti mi charngai sarini chiri mayo demmo metule tukku wallahi la welto bahen sani jammaji koy wade jammaji ma gardan jejele mango takki bahayre samba alus mi do channel mi yagi tani nyangal sari mada jammaji ni ma ngardani so mi demmi jawari samay mayo loku tawno ni toro di toro bari yal bari yabe tan tikka mo jo defte rondo annude e jammaji ya seydi jammaji ni ma ardi fof e inde horam min Mamadou Abdoulaye Deme to Dumgo Wuro Alpha e inde musidɓe nelɓe mi ɗo ɓe mboɗo jogui weltare mawde arde ɗo e ndulumaji Deme eywa Allah waɗi min ko to ladde to France eywa won dente kewɗe ɗe jeeyami ardiɓe muɗum e garmi ɗo ko settade
darde ndulumaji naaɓe wonɓe France e sibo ko watte toon ko fof e ala ɗo ndulumaji demɓe najo daraki so tawi ko to mawɓe mabɓe kala kilifa diine gar toon eɓe jaa e teddinoɓe ɗumen eywa to banggue dente guure eɓe darani wuuro mabɓe finde muɗum ko golle gollaɗe ɗo ɗe e ñalawmaji mbaɗaɗi ɗo ɗi to banggue dente joltoɓe hujjaji ko ala suka mabɓe mo jeeyaka hen to banggue dente dawrugol toppitade goƴaji leydi men ala neɗɗo mabɓe mo jeeyaka hen eywa yimɓe noon ko ma daro e saaha mumen eɓe tinni tinnare mawde e mboɗo yiiɗi yettudeɓe mboɗo yiiɗi famnude koreji falde nde foof e darde mabɓe eywa ko ɗum waɗi emin jiiɗi sembinde sohlaji mabɓe sohlaji wuuro ngo eywa sohla yo lawol waɗe taw ko berkogol tugui kallu mawɗo ha yettoɗo ko hunde nafoore eɗen nodda laamu leydi men yo jaabo oɗon goƴa eywa sohla safara e ɗiɗo duuɓi foof ko kamɓe joɓata cafrawo mabɓe ene moƴƴi e kono laamu ngu ene foti heɓɓitadeɓe sibu ko ɗum wattinta liggotoɗo en o kadi ne so dañi duuɓi foftade taw ene wawa jogade retraite muɗum to banggue jangde eɓe tinni hen e école aji mbaɗaɗi ɗi e école ɗiɗaɓo batteɗo o eɗen jiiɗini kadi ne yo laamu ngu sembin ɗum eywa to banggue ndiyam no wuuro ngo heɓɓirta ndiyam to banggue jeygue no yeynorto banggue yo bang to banggue téléphone aji no heɓɓitirte ha wasa wadde taƴe taƴe ɗum ɗon fof koye sohlaji mabɓe remoɓe diwan o balle taw wuuro ngo ene wawa yowitade guura muɗum ko remete ɗo ko ha wawa wurnude falde nde eywa ɗum ɗo fof jeeya koye sohlaji ɗi ndulumaji demɓe naɓe darani kadi falde nde foof ko ɗum waɗi lawol ummade Linguére ha yettoɗo ko nafoore diwan o ko nafoore leydi Sénégal eɓe darani ɗum eɗen darani ɗum eɗen jiiɗi fewne eywa ko ɗum ɗo woni ko ɓamtata yimɓe koɓe gone dow mum ko wona fijirde tan ko ɗum darde tigui rigui e haqqilantagal mboɗo yettaɓe no fewi mboɗo yetta ɓesgu ngu mboɗo yetta falde nde yo Allah ɓamtu ndulumaji yo Allah ɓamtu département Matam ɓamta région meɗen o ɓamta leydi meɗen ɓamta Afrique. Malik lebbe mostade zabita fol mare mer yala ma te gal belam tibi wala gal taga male wala fenan yelele aya waji sa ñaari mori jof bogol galobe jamen nay dal ma nder do fulbi jamen cioy cey jaba bunadi men do ko jigal abda sar rasin sed mutte degel bammi hammad jab jambay jambali jamba asasam billal tan bagi neweniral mbal sina mina dare gelone labu gonga wel dal buri jemma jembal be bi ko wala gal tagama ale wonda fenan gor gabo ende do ba ala di jemma goto dalle men mbal tigal pullo jomnay buri jemma jele wodi wona do be bi ganal yakna do goto sin yaga tal jabar yaga jaaji mo taw bi do lambe do bota jingo jom buri jemma jele wodi wona do gor kende weɓa alani jemma goto ñande rewa samba e wodi bowe leydi gulani ɗi gawe ndeni ɓe mbi ko waɗa ko haalataka ma haale wonde fenani jigal sambera bokara pour joom gaari sadi jemma jar sar jigal sengono jalla wandali fode ko ar sar wonno mettani jigal samba el seydi samba samba hammata samba joom lettiri nangi dayi lettiri salti kula ɓuuri jemmaji rewete nel mbi wala ko haala taga maale wonno fenani baga noon gori gabbo e nder weɓanani jemma goto mbi ko waɗa ko haala taga maale wonno fenani e nde ɗiɗi weɓanani jemma goto jigal pullam joom nayyi mbiyeten Aliou Thiaji cooki mali samba gumbal egge mala ko hoɗe mala ko ñalawmaji e bugdere jigal pullo joom nayyi ɓuuri jemmaji ne woɗɗi wonano mbiɗa samba de ɗemari bukko pulo ɓuuri jemmaji ne wiyete db dawas jigal bukki ɗamari bukko pulo ɓuuri jemmaji ne wiyete weedu gumiye demba yooɓi demba tan demba mi yiɗa demba yenne ɓuuri jemmaji ne wiyete weedu gumiye samba dorel samfila pulo joom gaari jolo ɓuuri jemmaji ne wiyete sal gawdal jigal demma hambani sam boyngal pulo joom gaari dokkalla ɓuuri jemmaji ne wiyete karawa
jigal Ibra Boubou Saliou mboɗeeri dolo mboɗeeri pulo parna mbanaari ɓuri jemmaji rewete karwo Alassane Saydou Irguel ɓuri jemmaji rewete karayel fiin jigal pullo jomlay ɓuri jemmaji re woɗi wona ɗo ɓe mbi ko waɗa kalata ko mahale wonno fenani gorki Abou en nder mi heeɓa alaydi jemma goto ñande rewa Samba e woodi boowe leydi Gulani ɗi gawe leydi ko leydi Sidi Hammil leydi Fatouma e Fatou Mere daɓiɗi jubbirmiraɓe suuɗi babiraɓe pulla ɓuri jemmaji re woɗi wona ɗo gorki Abou en nder mi heeɓa alaydi jemma goto jigal hadde jibbe Hammad Amadou ina Demba ceedal sernaɓe waliyal tigo moƴo ɗeɗe jala jiima e defte ɓuri jemmaji rewete karwa kono en mbaali ɗoygol jenggude Demba Dikkel ɓuri jemmaji rewete karwa ɓe mbi ko waɗa kala taga ma haale wonno feɗani ɓe mbi Allah wawi Abdoulaye ɗo wawi bayi tola miskine Allah yanɗorem kala wonko ni ko wonani heewi koko jogaki koni gorki en ndeɗi heeɓa alaɗi jemma goto mbi ko waɗa kala taga ma haale wonno feɗani jalle rewa Samba e woodi bowe leydi Gulani ɗi gawe leydi koye leydi Sidi Hammil leydi Fatouma e Fatou Mere aɓiɗi jibbi yummiraɓe suuɗi babiraɓe weeƴi hen mbawi ñalluɓe ñamani kono mbawi ñalludeɓe kaɓani jiga lawayara Buya Dobre pullam ɓuuri jemmaji re woɗɗi wona ɗo eyyi jarajem ɓayda fa koye cosan jaten eyyi gorgui Abou yen jahira so dolli samtoro aynaɓe ɓayde nder koye cosan jaten eyyi minne miɗa hen meeɗa seeɗa ñanera so dolli ñane wallay te tae mbaɗum wasande dottinome min mbaale Sénégal wari tatenɗam wasande ɗum dottinoyam galmaɗam tonotiyam wasande ɗum baɗa demba balɗene koye jemma yayno wasande mi notinoyamɓe wallay silwa haniyan wasande notinowan wasande ɗum baɗa demba balɗene koye dara sijin jol kono ɗi asbat jelal ɗum gawut jay wande tembo jimi ko jale e mowat kon komo jubbal demba min mbaale jam yayno tanni tawnu yami bismillahi kono de abba tanni ngadnu yami amir jigmo anyam dola mbaade te tanni nodnu yami guddo sinanya nam ne tira hot tanni lotnu min mbaale barki kon jiwo yalu bardo tanno ali galta kon pete tanni sam sam ya jubo tanni lotnu peser mariam sambo sambo jabum golan yesu tangan ya teras dunya den bahamle santa e aina ali tanne mi lotnu ai ba dem bayla tan ba der je tan ba dem bayla bayla dunya tanne lotnu ya tanne lotnu ya santa kai aina tanne lotnu ya kai kula debba tanne tegno tanne ba dem bayla tanne tinte ya tanne sinu sanu mi kamaba nere rasa dolli nere santara ayna nere rasa wallahi dole tellete wallahi mi taman tanne lutlu amen kana lelo tanne lutlu amen tanne tawaye tanne tawaye tanne tamama tanne tabajallo tanne elen bayit tanne yitani ma ko technicien tanne oxkin ko inde kindeya tanne lutlu amen tanne wal fajri tanne yitani gudora asdulle tantara men ayna tanne garlo amir tamlu tanne tamayno tanne kamamu jaddo tanne mamu jaddo santi jala en nay tanne bani rasdu tanne bani eronja
jarama bandiraɓe leli mbaran ñaguiri mbaran kuli ganna ilel ganna takko ganna soogi ganna nguren e ganna teng ganna e mbeñu ganna kono mbeñu ganna woni nando hamadi samba kumba ka samba hamadi gilen woto mbeñu ganna woni woto mbeñu ganna woni woto mbeñu ganna sama mayram molo boroga musanjidi silama sega masaraka nyalane woto mbeñu ganna woto mbeñu ganna woni woto mbeñu ganna woni Geti mbadino mani jeri e mani walo la bijamaro ala saraye kasambeli e ma bundire mbeñu ganna me ma bundire mbeñu ganna sakiri may se mbeñu jaggi ɓe doro gawo yitte mabɓe goru ko ɓe ndiɗi o hini ɓe doroga o yomniɓe wendu mutar jayli makko dille wayitte mabɓe gorko ɓe ndiri o yiniɓe jaɓɓe kadala o yomniɓe diret jaɓɓi suli ndiay sule buubu gaysiri dawal jam te ñella sawalam o yitte mabɓe gorko ɓe ndiri o yiniɓe diret jaɓɓi suli ndiay o yomniɓe tufnde werma o yitte mabɓe gorko ɓe ndiri ɓe kettira woeti wargo Eleyman fellimomo surna warutagi hardani wuddu ker fellimomo surna warutagi mate ndera fellimomo surna warutagi o fali koyɗe keɓeje wiyata ndewe goto wata ndewe goto wata ndewe goto so yettitima e mondo goto Aliyul Baroga Aliyul Baroga molo Baroga Aliyul Baroga molo Baroga Aliyul Baroga molo Baroga Batara Baroga umul Baroga so benati no baroga be jaltata werani molo baroga dañi mayram molo baroga mayram dañi samba mayram e jagi mayram e aliyu mayram e buubu mayram e dabel mayram bran mayram sambalami bijaw jinjunga jilamini jagilami labbaya kolle ñaño jilamini tunne bralami tunne marñad ɗon wiyata jowole yogiloɗe gaɗa e alkabere gaɗa kamne kaani o dañamani farbay sam farbay mali far dana konka buuɓe gelajo buubu wadde nangue fuuɗi guite jiiɗi jomgol wo faama mate wonaɓe mbimo ko tar jali jagi mayram yo aliou mayram yo ɓiɓɓe mayram moola borogue jalte wuro coyne ladde jalte wuro coyne ladde jalte wuro coyne ladde fucciɗono konko buubu ngare mom jalte wuro coyne ladde fucciɗono konko buubu ngare mon dono samba mayram moɗo ngare mon mare wanaɓe mbi jabili kaya
samsi bili samawiya mili bayli soogi Allah ɓure mon konan ɓure ndunum sambay reedu waalo Allah ɓure mon konon ɓure legal sambalus belelel iman ñangele ceenel on jananimi tar jali jagi mayram aliu mayram yo ɓiɓe mayram moola boroge on jananimi nokku congannaɓe mangannaɓe sarɓe nokku salsalɓe yalla e soñannaɓe jalte coyne hande hirama e nokku barinaɓe cuncunɓe fayfayɓe seksek-sekɓe ñalawma ñade colin mbiɗi kaaje mbiɗitima kaaje jejjiti mbara bawla kofidirali mayo gueej kadu baban fadilaji gueej baban maaje ñande hen mi halde culu samba yaajale uri ñande hen mi halde culu samba yaajale ure dono konko buubu mballe kam yoɓe ñañini ngayam mballe kam yoɓe ñañini ngayam ɓe ñañini dono konko bu musa dono kumba jorgal mali ñippunoɗo gesare mama labbo sino jeeri bonano walo telletake jeeri mon waɗi ko wawno ɓuuɓi care boɗeje talni baraji ɓembi Allah yonenam dadam ɓembi Allah yo babam datam ɓembi Allah yo kafilam ɓembi Allah ko nenam danno kam ko tiɗani satude kure mbaɗi sori mari dumbe sorti mari dumbe anta bege bege ko jambe luto kono yofo ko bedek kono ko helare je buuco bo namdo cawdireedu yalta yobo wulango ko kuban jamdi baleri mbaleyo malla walli dañon wune jingane malla jingani dañon manori jomiraani yawri jungo ma beñu ganna jambareji koye ngasi yawri jungo ma tan jali jagi mayram aliou mayram mboɗi wonde gorko kundele jam sonko benke ngurarani ñande sonko laami kundel gata feri laami matam mboɗi wonde samba mariam diallo samba maadi ɓe ɓurani sakese ɓe ñandi keɓani hoɗi o samba wata malum jom kobu joymo ɓuuli joymo boogi joymo baaraji sappo e jeegom fof alagu samba dañjani ñalande jom kumba mbateri ñalawma ɓurɓulel ndaɓɓiri laderi ñande muderi yana mbaragu daali bayi wasoye gorogo jom poy sey feeliwel liwal bana barango e ɗiweyetina jom kufu hellere ñalawma e winde jawɓe kewgu hellere ñalawma e ñomre ɓokela fo baraɗo bonniri baaje e barkeje jom umuladoga ñalawma ceene bilbasi taballeji jayne bilbasi ɓurali koye ngulle bilbasi taballeji jayne jawol ɓe mbimo mule holyan
holyo ko min dono konko bum Musa Samba wota malo jayli lille jol jayli lille jol jayli lille bil badi jayli lille jol jayli lille bil basida ñanden colli mbiɗi makaja jejjiti mbaro bawla koppidirali mawge kan baban pedelaji malge baban maji togos ñeme bima fuy boy weenu gawde baydi fuy bo dono gelaje giwimo fuy boy weenu gawde wimo goɗan ma fuyu baade weenu gawde jam ko mbaragu jam ko yelleni alkaɓe jam ko kange kaali fetelam ko kaya fetelam ko jaba jom jam ko daneje jabam ko bone jom fuy bota woy weenu gaw wimaya allah wiyayumaya baba yayuma kecco ɓernde baba jurum deroram jooɗi gam jango saatude kuri ngufa ngu kapitali kalfinadi ilallah o ayni tande peɗeli kode dawadi morsoji mbaɗi dingolori tuppuji laade maylide damminar jala bone jamar deyi komo gide ɓuga ɓernde mbarori jamar komo ɓernde fooli jom jala bone jamar ndala boni jamar ñande jamareji je jamareji koy kedima cuusu jawnani jamaro ñakkinani mone baɗo pata mo tawdi luwde kerlol wudo armajo janga pol la ilaha illallah muhammadu rasulullah Wende jali jaga buubal wende jeni ko tan samay buubu dem mamadi jom farba abdul sargan wende jen wende jen wende wende jen wende wende jen Mamadou miñel idi buubdat wende jen wende jen wende jaga buubal wende jen wende jen wende jen o dañi makka wende jen o dañi makka wende jaaji wende o dañi makka wende sala dañi makka sala dañi gojel sala gojel dañi hamadi gojel hamadi dañi samba hamade demba hamade yero hamadi weyde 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 bugo ali jakkiren fatuma bol sopande yeru ngoni fara segilen to gañ tan koli makka weyde jang weyde jampole jabbe mbasani kogole jeng jeng be mbasa jambar tan birom bañu sumare birom bañu astu birom bañu tegadi birom bañu yasin birom bañu doga jasa jilu birom bañu cergan birom bañu uri cergan ñay cergan hammadi hammad jasa jille janor on janani mi mamadou miñalidi bubu dado on janani mi beñu ganna tan mamoud malado yaliw malado mamoudou malado yaliw malado aliw malado dañi samba aliw samba dañi jogo samba dulal samba yaliw samba on janani mi beñu ganna e ibrahima jaari dulal mo gañaɗo dulal mo sadio dulal e hawa dulal
beñu ganna e Demba Cawle Moussa yawri jungo ma jambareji ngasi jambareɓe may bumma barkale mutoña biyam nani min jurma on janani mi beñu ganna e Amadou Diariyata congan Amadou Madi ɓe ɓuran sakiri ɓe ñembi keɓani yawri jungo ma jambareji ngasi e maysa yero soñan cilal yo e Demba yero soñan jungo ma wana ñaku wana bandu ñaku kona ñalla jumani on janani mi beñu ganna e sada buka mangan sada madi be burani sakili be nyambi kebani jalte wura coyne ladde on janani mi beñu ganna e Iba Kamara mojo la sana made Demba made yero Amadou yewtu jungo ma jambareji ngasi jabili kaya samsi bili samawiya mini bayni soge ala bure mononon bure ndulum jeeri sambayre duwalo legal sambalus bele leliman nyangile cenen bandiraɓe min calmini on jarama nono teddi noon o dañima ka weyde caka weyde jaaji weyde ɓen peri o fay bawol o fay ganjor mbañu weyde caka weyde keddi waraldi makka wey noon dañi sala makka sala dañi gojel sala gojel dañi hamadi gojel hamadi dañi samba hammade demba hammade yero hammade mina umatu jam sonko benke ngurali mina umatu leede baccalle boɗe leed suudu fowru sabbundu seydani uywi sorejo e uywi bonnan mayu mina umatu pale samay pale ɗayɗi jiwi jole tellade paadu buge jali mina umatu lugare gulari carngalena kaji pofoenude mina umatu lewe gimme jalal wuduge sel beeli tuno mbolo gawde mbolo sukki ɓuuɓi yiyatanaji sukkani barode wiltani aynam to yaya gane gele damel dambidaji dam terugo yam mi addumatu gumpidande mayo sabino gumpadi gumpidande mayo mi nawmato wuro kole kolyo e kolyo e koli jadi kolyo jeni mon waɗi bone uftitayala boɗeje tanni barani ɓembi sakkam ɗatanam ɓembi mabam sañanam ɓembi baylam tafanam kure jamde ɓale tafanam kure ko ɓeɗe kurte ko ɓeɗe ko helani je ɓuutu bonam no cawɗi reedu yalto yoɓoya wulagu ko kugal jamdi ɓale jala boni jama albarka albarka mon noon jara yo Allah lamɗo teddi noon darɗenimo wural ñoñe kadi bulle ñoñe o daadi bulle pino accanam ɗon ko min woni cukalel laawa juuɗe yijje mawɓe yijje sukaɓe yontida e mawɓe ceganagel ceganeji kanŋe kaalis yo ŋaccil giƴumen tar yaari ilo dañal holko mbiyata
o wi mbiyata ko dañal ko esam basal ko dendam dañi yomi dañi mo dañani yomi dañi ta naare e nder ladde nde aɗa waɗi borode ande waɗi jinneji ande waɗi serineji holno mbaɗirɗa ha Allah tanduma e ɗeɗon borode o wi mbiyata ko salari Mouhammadou walari Mouhammadou kiro komme faɗumo komme ko jimi ɓer ko yi kam ɓer keeje meeje meley tara tello e maayo taw maayo ngon waɗi borode o wi mbiyata ko sirri yaniki awniki yaniki ya yo jaam jaɓɓum to Abdoulou Bundan ko hoore ndawani jaam yo jale ndenam jaljalɓe ndenami kelere maayo kadi ma Allah hooram. Assalamu aleykum min woni gorko mbammi jeere waalo mabna jurure ɗo kay ndewmi salamo waɗa Mouhamad gura sukki samba yiɗi adande mbayri toɓe mbamna jurure salani Mouhamad walani Mouhamad si fo julo ma fo julo mba ko tuuɓe annabi tan Allah kubar jomam mangu koye jiwi o mangu yele daje ronke jooɗe saborade Allah e jomam e ɗuɗori mabo umma salli ala seydina Mouhammadin damba koyle koroɗan noddi min nooti an yimde mbini sappade jintin jangan fetara gurma jangan boli tagdi beli dowi do gabanno e bajjal jangal fira ko min woni yoro Dawudu Samba Mamoudou Hamadi Jam Demba Boubi yoro Moussa Birom Bun Moti Defa Boy Sall no tawi mana nani den ganda hormada faanima bat aɗa jogui yimɓe aɗa jogui añɓe mbiya salani Mouhammad walani Mouhammad jayno mayno kumari jaabi gala fide jaabi gala kata kata ɗuma teɗede falla ñamata gara ñamat falla yon yon jalgal ko jaɗo gam tawi bir fabi Allah fabi yam ɗeɗ bom sambama Moudou Hamadi Jam Demba Bouba Moussa Birom Boy diga salani Mouhammad sabil fadin woni jinno woni seydani data non korko duman to mbawi